الشيطان الرجيم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونا من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا فقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحب السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحب السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. فقال للذي ظن أنه ناج منه اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قوله تعالى قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. باوين يتي جوميرا سبحانه وتعالى ndo tokkitina be wadugo salatu do annabijo min Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Jawmirawo subhanahu wa ta'ala do isa en do yewta en isa annabi Yusuf noy jawmirawo subhanahu wa ta'ala wato jarribi mo o yata kadi bawo en laari Kenya
debbo wato jagorɗo mako ɗaɓɓitirimo kallungal wiyete zina wiyete njeenu nde o haɗiti o sali ɗo man ɗum waddinimo muskila e rooɓe wa qala niswatul fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi qad shagafaha hubba rooɓe wuro man bo wato ɓe mbolwi haalaji man nde yotti ɓe mbi wato debbo jagorɗo maɓɓe debbo wato Aziz ɗaɓɓitiri derkejo mako suka mako ha ko larini zina derkejo ɗo mawi mo wato yiide ɓe laari mo dedei ko waɗi ɗo kuugal man ngal yaayi ɓe felimo inna lanaraha fi dalalin mubin min ɗon giyamo oɗon nder majjere bo wangude kanko bo falamma samiyat bi makrihinna wakkati o nani ñoyre maɓɓe makru man ɗo ñoyre on na ɓe ñoyimo kadi falamma wakkati samiyat ɓe nani bi makrihinna be ñoyre maɓɓe o nani be ñoyre maɓɓe arsalat ilayhinna o leli faago e maɓɓe wa atadat lahunna o siriyani goto maɓɓe fuu muttaka an waflare ay o hokki ɓe gaflaje wa atat kulla wahidatin minunna sikkina o hokki wato goto nder maɓɓe pat laɓi en wi muttaka an ɗo gotel nder tafsiruji wa qalat ikhruj alayhinna o wi wurtu dow maɓɓe ya yusuf walamma ra'aynahu wakkati ɓe laari annabi yusuf wurti akbarnahu ɓe mawninimo wa qattana aydiyahunna akbarnahu bimana yaake mako ɓe mawnini wa qattana ɓe taytayni aydiyahunna wato juuɗe maɓɓe wa qulna ɓe wi hasha lillahi seno e wodani allah ma haza o wona bashara ɗo na ɓi adama in haza ɗo wonani illa malakun sey malaikajo karimun tedduɗo na malaikajo ko je toyma ay malaikajo tedduɗo ɓadditinaɗo allah ɓe wi al'ada hunde to hayɗini ɓi adama o nanditina ɗum wato to woɗi o nanditina ba malaika to hunde ñiddi bo goɗɗo nanditina be ginnawol o wiya ñiddeli ba ginnawol to ɗo ɗona al'ada arab en suarawu to a nani imrul gaysi ɗo tindina noyi wato mawnugo be ñaaɗugo wato labbo mako man o tindinta be wato laɓi mako man o wi wato ba ñiye ginnawol o wi wato welugo be mawnugo labbo mako wakkati o wari oɗo waɗa bononda be debbo goɗɗo o wi wato labbo mako man be ñiye man ɗo ba wato ñiye ginnawol wato goɗɗo man to wi ɓaɗitimo ni o wi o mbaranmo na ɗum zaman jahiliya kadi kañum annabijo wi wato yaɓuduhum asharuhum ila nar imrul gaysi kanko jogata drapeau musicien en ha yiite kala yimowo pat mo ardata mo ɗo imrul gaysi ɗo jogi drapeau yimoɓe man bo ɗo tokki yimoɓe haalaji fulululji ɗi nafata man ɗo nam hadis ɗon bannin ha buwari o wi kadi nda bannin ɓe mbi shani annabi yusuf o wonani sey ɗum malaikajo wato ɓaddinaɗo tedduɗo galat debbo go nde ɓe ta'i juuɗe maɓɓe ɓe timmini oɗo janaɓe galat o wiɓe fadhalikunna alladhi lumtunnani fi bannin ɗum fadhalikunna bannin ɗum mon alladhi ɗum lumtunnani ka on feliyam ɗo on ɗo felamina ɗo on ño'iyam gona onon kam mi hawtidi mon be derkejo ɗo minti seɗɗa on wawai muñugo on taytayni juuɗe mon to on jooɗiɗi be maako bami jooɗiɗi be maako ɗo kam on wawanna e ko waɗi on felatami ɓe wiya gongama an kam ma a muyɗo annabi yusuf en wi jawmirawo wari hadiseji sendi wato mboɗirka ɗo geɓe tati sulusuman allah hokkimo enkiyere wo boɗenga ɗo allah itti hokkimo wato to a laarimo kam ko a yiɗamo a wañimo bo a laari boɗɗo kam allah hokkimo mboɗirka no goɗɗo woɗirta pat annabi yusuf ɗo mari naam ɓe wi zaliya man bo mo en nanata waɗi kuugal ngallo na ɗum debbo mere kanko bo saldorimo on na kanko yiɗi kanko fu wakkati man ɓe wi ha wuro man ɗo oɗon nder himɓe ɓuri woɗugo na o ñidduɗo kanko fu o boɗɗo o ɓi tedduɗo bo na ɗum debbo culaɗo ɗum debbo dimo boɗɗo mayramjo
dedei no a larata debbo a yiɗa kam paɗɗona debbo man kanko bo. Amma wato nde sheyɗan yiɗi ha sargamo, nde sheyɗan yiɗi ha sargamo o wawai muñugo, o wi ha o yaha ha kallungal ngal. Jawmirawo subhanahu wa ta'ala reni annabojo mako, o kanjum haɗɗo kadi zaliya man o wiyata walaqad rawattuhu an nafsihi fastasam. Walaqad haqiqa rawattuhu mi muñi annabi Yusuf o, mi ɗaɓɓiti Yusuf o an nafsihi ha nafsu mako min ferwida, o waɗanami fastasama, o sali, mi habdi o sali, na on seedi on laari. Nden kam wala illam yaf'al ma amuruhu, wala illam yaf'al toni o huway ma amuruhu dedei komi umrimo la yusjananna, wallahi o haɓɓete. Laaru kaydu nane kam na ɗon yukki, jotta kam de ɓeeɗo o laari saldo sakli taytayni juuɗe maɓɓe, ɓeeɗo funa nastiran mako jotta kam. To o wi na on laari derkejo ɗo gona mo ittiyam hakkilo, mo nastiniyam boliɗe, on ɗo wolwami ɗo, nda onon funa jotta ko on wartiran am, amma min kam mi wurtata mere, miɗo mari bawɗe dow mako. To ni Yusufu ɗo o jaɓanayi am komi wi, ɓawo o mbustama ɗo pat o accay, o wi to ni Yusuf o humtanayi am haaji am ɗo, wallahi ɓe haɓɓan mo, o nastan dangay, ɓe nastinan mo dangay. Wala yakunan min as-sagirin, o tammi wartugo nder toskitiɓe a wuro ɗo, nder toskaɓe, mi toskan mo a wuro ɗo. Kayda kunnaasi goɗɗo feere kam nde ɗum mbustimo, nde haala man wangi public, na o accan. Jotta kam cakka rooɓe man o senni ɓe, kuugal ɗo o ɗaɓɓitimo. Walaqad rawattuhu, kanko ɓe hoore maako o wi, jotta kam na ɓe fewinimo, ɓeeɗo man ɗo jooɗi ɗo seedi, o wi min on ɗaɓɓiti Yusuf o. Walaqad rawattuhu an nafsi, min on ɗaɓɓitimo ha nafsu am, fastasama, o sali. Amma nde o sali, wala illam yaf'al ma amuruhu, toni o huway komi umrimo, komi ɗaɓɓitirimo, komi yiɗi be maako, la yusjananna, wallahi o haɓɓete, o nastinte pursina. Wala yakunan min as-sagirin, o tammi laatinego nder toskitiɓe, nder himɓe wato tosketeɓe ha wuro ɗo. Na akhraja Sa'id fi tafsirihi wa ibn Abi Hatim an ibn Uyayna radiyallahu anhu qala innama yuwaffaqu min ad-du'a lil-muqdir. Ama tara Yusuf alayhi salam qala rabbi sijnu ahabbu ilayya, qala lamma qala udhkurni inda rabbik ataahu Jibril fakashafa lahu an istakhra faqala ma tara, qala ara namla, qala yaqulu rabbika ana lam ansa hadhi ansaka, ana habastuka anta qulta rabbi sijni ahabbu ilay. O wi kadi modibbo o wurtini ha tafsiru mum, o wi ɗo fonde duwa ɗo goɗɗo wato marɗo bawɗe waɗugo duwa man, o wi a yehi yaake annabi Yusuf na, wakkati o wi jawmirawam wato qala rabbi sijnu ahabbu ilayya. Nam nda aya qala annabi Yusuf go wi, wato hadis on ɗo shari aya kadi. Annabi Yusuf go nde o laari dedei pewje ko zaliya man waɗimo, nden rooɓe ɗo bo ɗaɓɓitimo, ko mo wiya Yusuf wal tema debbo ɗo fottinayma nga o jagorɗo ma, tema a semtan mo, ɓe ɗummi ha ɓe nanga mo, sende boyi en dakel sendi pargal o luuti kanko kam. Jotta ka o tawi fitina man, nane mo o ɗuɗay wurtugo mere mere, ɓe andamo a wuro man, oɗo saare oɗo wato koko huwata ha o mawni, yimɓe andamo a wuro man boɗɗum, rooɓe man andamo, al'ada rooɓe maɓɓe man bo wurtata mere mere. Wurru dilli gallo, warti gallo, o dilli diga fajiri o wartay se jemma, ɓe anda ɗum al'ada maɓɓe. Ha men on to weeti, nde weeti pat debbo ka wurtan nin, to woodi ko wurtata o waɗa funa ndika ganci mere, dilluwa moyna moyna moyna, dilluwa moyna moyna moyna, to gorko wimo ta wurtu, o wiya a gorko maɓɓan mo o dabbawana, gorko to habdi be maako o sala. Ɓaawo man to gorko wimo to a dilli dow cergal ma, o yiya gorko waɗi aybe,
gorko ɗo mari droit do debbo ko nduuɓo wiya debbo ta wurta yonde makko to na debbo ɗo satay debbo ɗo gorko ɗo mari droit wigo mo nduuɓu ennan ta a wurta ko ɗume waɗi a wuro ɗo ko baba ma maayi ko dada ma maayi way sakkonta ɓangal ɗo waɗa ha mon inderi ɗo waɗa ha mon moyna ma yerdu e gorko ma ɗo ɓuran kujeji je a yata waɗa ɗo fuu amma boɗɗum gorko man to o yiɗi kanko bo acce a yaha laruji man wala muskila amma to o accayma a yahi laruji ɗo o wala hakke tatamo maran hakke oɗon mari bo bawɗe man haɗugo ma ngam a debbo mako naam annabi yusuf jotta kam o laari rooɓe ɗo nda kaydu wannimo be zaliha man pat ɓeɗo to wurti kam na wancinan wuro fuu kadi jotta kam na ɓe wiyete mawɓe wuro a takkana o heɓan jotta kam ko moye waran wiyan ha laara fayin kugal ɗo ala ɗo gongana fewre je yimɓe ta'i juuɗe ɗo annabi yusuf nde o laari qala o wi rabbi sijnu allah am pursina haɓɓego dangay a habbu ɓurata yiɗego ileyya faago e am mimma yad'unani ileyhi dinanta dedey ko ɓe ɗonata mi faago e man o wi allah am ko rooɓe ɗo yiɗi ɗaɓɓitirgo am zina ɗo masibo man ɗo ndikka mi nastine dangay ndikka waɗa allah am ɓe yarami dangay dow mi yami ukka ha jeenuɗo rooɓe ɗo mi laari alir maɓɓe ɓe accataka malla wa illa tasrif anni o tori allah o wi wa illa tasrif allah am toni a pirlitay anni to ama acciniyam kayda hunna pewje rooɓe ɗo dabareji maɓɓe ɗo ɓernde am mi ɓi adama mi tampuɗo asbu ilayhinna allah am ta mi miila her maɓɓe ngam debbo to o atakima atak man ɗuuɗi o accay ta hakkilay o jalete sam bannin gorko bo to o ataki debbo ɗuuɗi oɗo ha'ini oɗo tokki oɗo ha'ini ta hakkilay ragare man o heɓan debbo man kanko bo nayi ɗum masibo huligal insan daif ɓi adama o tagama o tampuɗo daif man ɗo tampere man ha jiya rooɓe man gorko o tagama o tampuɗo gal yaake wato ɗo man ɗo gorko wawata résistude kañum annabi yusuf wi allah min bo miɗo hultora ta rooɓe ɗo sharruji maɓɓe ɗuuɗa mi wara mi milana maɓɓe mi milana ɓe wa akum minal jahili mi laata nder jahili en to ni mi ukkini ɓe kam na mi nasti nder jahili en mi wurti zurriya annabo en kam mi wurti nder sali en kam ɗo o tori jawmirawo mako subhanahu wa ta'ala kadi o wi kadi ha hadis nane en jangi ɗo o wi annabi yusuf lamma qala udhkurni inda rabbi qala rabbi sidnu ahabbu ilayya o wi goɗɗo moɗo wurta sobajo mako en tammi yugo a yeeso ɗo siftoram ne ha jawma o wi kadi jibrilu waranimo huncanimo tapare wimo laaru les tapare ɗo yusuf o yurni o laari les tapare jibrilu wimo ɗume a laari o wi mi laari les tapare ɗo wato kikkiriji ñuu'i en wiyatan nam jibrilu wimo ya yusuf kadi jawmirawo yejjitay ñuu'iɗo ɗo hokka ñuu'iɗo ko ñaama allah yejjitima tan mi aɗo dangayɗo na an tori allah nastine dangayɗo na fitina je a hulata go timmay to on na fitina on a doggina a yejjiti allah ma allah kam na yejjitayma to jawmirawo subhanahu wa ta'ala feelimo kadi o wi kadi wa illa tasrif anni kaydahunna qala illa in la yakun minka anta alqawiyu o wi to laataki diga to ma jawmirawam aɗu wiyete cembiɗɗo aɗu wiyete wato cembiɗɗo la takun minni wala indi sembe kam mi wala to am bawɗe bo mi wala to a firlitinayam har maɓɓe mi milaner maɓɓe ahabbu ilay asbu ilayhinna ɗo yaqulu ittaba'hunna attabi'uhunna ay mi tokkanɗe o wi to allah a firlitinayam ɗo foti to ɓe ɗuuɗi mi tokka ɓe sam asbu ilayhinna qala ata
uhunna wato ay mi ɗowanan ɓe o wi ay mi ɗowanan ɓe fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kayda kunna innahu huwa samiul alim na du'a o waɗi fastajaba lahu rabbuhu jawmi ko fastajaba lahu jabanimo du'a mako fasarafa firliti itti anhu to mako kayda hunna pewje roɓe go innahu no kanko jawmirawo huwa no kanko asamiu nano al alimu anduɗo akhraja ibnu munzir an bakri ibnu ubaydillah radiyallahu anhu qala dakhalat imratul aziz ala yusuf alayhi salam falamma ra'atu arafatu wa qalat alhamdulillahi alladhi sayyara al abida bidati malukan wa ja'ala al maluk bimasiyatihi abidan o wi kadi wakkati debbo aziz ɗo o nasti do yusuf o wi o yetti allah wato be wato laamu mum jawmirawo wartiri maccuɗo ma wato ardiɗo wiyete lamɗo o wartiri lamɗo bo wato toskaɗo wiyete wato maccuɗo thumma bada lahum min badi ma ra'ahu l ayati la yusjanannahu hatta hina riwaya summa woti bada lahum wangini ɓe min badi ma ra'ahu l ayat ɓawo ɓe laari ayaji feere ko barridinta annabi yusuf la yusjununnahu yo ɓe kaɓɓamo hatta hin ha zamanu to jotta kam nda ko annabi yusuf o tori e ɓawo man ñamay debbo go fayin o wari o wi haala ɗo ha jotta to o wurti ha wuro ɓe ɗo wolwaka kanko kam fottinaymo yusuf ɗo ɗo jooɗi bandinɗo na jotta ko heɓay kadi espoir ji fuɗɗi timmugo o wi lamɗo komi yiɗi a wannami kam a maɓɓanam yusuf ɗo dangay a pinisamo nananemo o wino ɓe maɓɓan yusuf go o wi an kam mi debbo ma ha jotta a fewnata kam ɓernde na lamɗo wi noyi o wi yusuf ɗo a yi o bustiyama wuro ɗo ha mi wurti pat ɓe wiya nda debbo go o ɗaɓɓiti derkejo mako ha mi yehi pat kanko oɗo jooɗi wala probléme sam min miɗo yara bone a wuro komi yiɗi kam ha a fewnami ɓernde a maɓɓanam yusuf ɗo dangay min bo asis wi ala na anon toñimo na anon noy na o wi to mi toñimo kam na mi debbo mana gal ko tettoya wonata a yeyi mi toskama na an waddimo saare ɗo na anko bona kayda kunna o wi min yeyi waddimo saare ɗo na an waddimo na an créyi probléme ji man fuu na komi yiɗi kam yusuf ɗo a haɓɓinamimo a nastinamimo dangay heɓa yimɓe faama haala man sanja ɓe wiya kanko on ɗaɓɓitiyam kami waɗi a maɓɓimo dangay to a waɗi bannin ka a fewniyam ɓernde gorko habdiya o waɗi pewje maako bannin tan ɓe hoosi yusuf ɓe yaarimo dangay wiyama riwayaji israiliyat wakkati ɓe ɗo yaramo dangay ɓe wayinimo wato do shario en wiyata ɗo wato ɓe ɗo toskimo wuro patɗo laaramo ndamo ɓe ɗo toskimo ni ha ɓe nastinimo dangay wa haha ɗo ɗo man ɗum sahatako annabojo allah renan mo kujeji banni ɓawo ɓe waɗi kaydu ha o wuste bannin mbustu man tabita mako ngam allah yiɗi warturgo mo o goɗɗo mawɗo to ni ba ɓe wiɗo ɗum waɗi kam na tabiti o waɗi kadi ngam o tammi wartugo goɗɗo mawɗo a wuro man image feere bo to ɓe waɗima ɗum meman wato zamanu ittata ha inde ma be ha yaake ma to ngam man ɓe kooti yusuf ni ɓe yaari dangay ɓe nastinimo pursuna wato alhaali o wala aybe hollan men a se ndego an ɓi adama a muminijo be gonga ma ɓe kocama ɓe kaɓɓama dangay nda ɗum ɓe waɗi annabojo allah o toñayi o mbaray goɗɗo bal ɓe toñimo be toñare mako ɗo fu ɓe nangimo ɓe yaarimo dangay alhaali kanko mari gonga
ɗuuɗi heewi moodiɓɓe noyi walo en Allah noyi ɓe maɓɓi dangay ɓe gonga maɓɓe. Imam Ahmad ibnu Hanbal est ce que o toñina dalila masala ɓe wimo fita o sali o ñaami dangay duuɓi ɗiɗi. Imam Maliki dalila masala ɓe wimo o daktina o sali ɓe ɓoccimo ha juuɗe maako waati. asena hande fuɗɗi walo en Allah moodiɓɓe huloɓe Allah dalila aɗo dow dina ma labka himɓe ya wanne kaydu wato ɓe nastine probléme ji ɗi a heɓtata sam. to bannin man waɗi ɓi adamajo anda ɗum jarriboje o muña muñal bongal o tora jawmirawo subhanahu wa ta'ala ittinamo. o wiyata kadi akhraja ibnu abi hatim wa abu sheikh an ikrima radiyallahu anhu sa'altu ibnu abbas radiyallahu anhuma an qawlihi summa badalahum min ba'di ma ra'aw al-ayat qala ma sa'alani anha ahadun qablaka min al-ayat. Ikrima o wi o ƴemi abbas abdullah ibnu abbas ayaji je Allah wi summa badalahum min ba'di ma ra'aw al-ayat ayaji ɓe laari ɓe maɓɓimo ɗo ɗume ayaji man. ibnu abbas wi ƴemol a ƴemiyam ɗo goɗɗo fu ƴemay am ko artima nder ayaji man gaddul gamis seekugo jompa maako. jompa ɗo na ɓe heɓti tabiti debbo ɗo on toñina nde ɓe hiiti kam na ɓe tawi jompa yusuf ɗo seeki gal ɓaawo ɓe tawi bo batte juuɗe debbo ɗo ha ɓandu maako gal ɓaawo ɗo ɓaawo jompa man seeki o loowi juuɗe goo o ngaasidi yusufa ɓaawo fuu goɗɗo mo ɗo dogga kam na o ngaasete gal ɓaawo amma mo ɗaɓɓiti kam na foti wona debbo ma non ngaasata mo. o wi batte ngaasande je o ngaasi yusuf fuu be peɗeli makko ɗo gal ɓaawo man ɗo nder ayaji ko hollata yusuf na kanko ɗaɓɓiti debbo ɗo. naam ɓe tawi wato nder ayaji batte laɓi ɗo fuu na huwi kugala rooɓe ɗo yiɗi hollugo rooɓe ɗo on ran maɓɓe ɓe pat ɓe gotel kamɓe on toñi annabojo Allah ɗo bo ayaji. e nder ayaji man fayin debbo lamɗo man na be hoore maako o wi to yusuf tokkanayi am komi yiɗi rooɓe ɗo pat ɗo seeda o wi mi maɓɓan mo dangayna ɗo pat na ayaji na ɗo pat ko hollinta yusuf kam barriɗina ɗo amma be man pat ɓe wi se wato ɓe maɓɓa mo dangay. ha hadisol ngol modibbo ɗo wurtini o wi annabi yusuf wato mari wato waɗi boofol tati kañum jarriboje man saati dow maako. o wi kadi jarriboje kam aran kam na ɓe kaɓɓi mo e ko waɗi ɓe kaɓɓi mo ha neeɓi a dangay man ngam o wi oɗo wato siftiniram ha jawma o tammi waddugo o taƴiya ɗo o waddan hadisol man ha yeeso. wa dakala ma'ahu sijna fatayan annabi yusuf nde nasti dangay wakkati ɓe nastinimo pursinago derke en ɗiɗo wa dakala nasti ma'a wawtade maako a sijna pursina dangay ɗo fatayan derke en ɗiɗo fatan kam derkejo fatayan derke en ɗiɗo qala ahduma inni arani asiru khamra nde o nasti dangay go fuɗɗi waɗugo waasu nane ma annabo en Allah be walo en ha ɓe woni pat ɓe wannani yimɓe waasu seɗɗa seɗɗa oɗo waasa dangay goto o yi hunde woɗay fo umra boɗego haɗa alleni derke en ɗon ɗiɗo nastidi be maako yiɗi ala maako ɓe sobiri be maako to ɓe ɗo jooɗi bannin o wiya ɓe mi hoyɗi hande ɗo ɓe waddinan men ñamdu ni be ni bannin mi hoyɗi waɗan goto Allah muñi neɓataman ni ñamdu je ɓe ñamata dangay man ba je yusuf man wi ɓe laari kayefiji kam feere feere ha maako ɓe tabitini oɗo ɗo o andi tafsurgo koyɗi oɗo faama koyɗi ɗo Allah andini mo o wawi tafsurgo se ɓe wari ɓe wimo
qala aduma inni arani asiru khamra goto mabbe wi min mi hoydi yusuf wam mi laari mi do bocha mi do bidda giya kugal mako no biddugo giya wakati man ban harmay goddo denka ha safta wala problem wakati man mbal harmay o wi mi hoydi mi do bidda mi do bocha wato giya do mi hoydi yusuf wa qala al akhar didabo man bo wi inni arani yahmilu fawqa rasi khubza o wi mimbo mi laari mi do rondi do hore am tamseje ha do hore am mi do rondi tamseje go taakulu tayru minhu sondu wari do nyama tamseje man wato cholli wari do nyama tamseje man do min bo mi hoydi inna nabina bi ta'wili be wi hibru amin ne be tafsir man yeccu amin ne mana koydi amin do ya yusuf inna naraka minal musini wallahi min do yender wo inobe ngam a goddo gonga a yeccu gonga nda ko min hoydi koydol man do useni yeccu amin ne mana man naam do be jemi annabojo Allah o wi kadi akhraja ibn jarir wa ibn abi hatim an muhammad ibn ishaq radiyallahu anhu fi qawlihi wa dakhala ma'ahu sijna fatayan qala o wi gulamani kana lil malik al akbar rayyan ibn walid wato aziz do kam o lamdo na lamdo je wuro man pat lamdo secteur lamdo wuro man mawdo wakkati man do o do wi rayyan ibn walid inde mako kanko lamdo do lamdo na don naam to haddo kadi derke en dido do be latino be do huwa sare lamdo je mawdo man sammay gida man mawndu mabbe man to kugal mabbe o ma wato yarnugo lamdo man giya o bo defugo don kugal mabbe asli se goddo yidi assassin go lamdo go be ndokki be wato poison be yarna lamdo go se hala ka fefti wodi nder huwobe domestique en laari be yecci lamdo de be doni be nyama be sali be hokki ndabbaji nyamini dilizin amma wiyama yarno do kam kanko ko waday o don hosi wadi ya nyamdu mum wadi ya ndiyam mako to amma be hosi be didi fu be yari dangay hari waya bo wiyama o tan wadi amma lamdo hosi o yari dangay wiyam funa laari ya yeccayam na den ka complice kanyum derke en dido man do kambe man be do jaggina no laami do man goto mabbe ma kanko nda kugal mako inde mako majlab goto bo inde mako wato nabwan wato do inde mako israiliyat hokki wato inde mabbe to goto do nda kugal mako goto bo nda kugal mako jotta kam do wadi kambe tawama ha dangay kambe kana yi goto ka wadi jarima be don be annabi yusuf be laari annabi yusuf go kadi do mari wato ibra boddum nda o boddo kam na ko mo yidi hala mako kadi nda o do mari fasaha nda o do tasirina be koydi o do yecca be bo huweni ta huweni awman be wi mo useni o fasitira be koydi do ne modi be ha tafsir waddi kongi fere yoga modi be wi wato be testimo be hoyday be fewi heba be lara dume o tammi tafsirin go be hoyday sam be créyon yoga bo wi a wato be hoydi be gonga amma to alari nasido be fewi yon alari nasigurano do be fewi be créyon be hoyday sam qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi o wibe kadi hami yeccamon wato mana koydol man la ya'tikuma warantamon ta'amun nyamdu turzaqanihi on riskete nabe waddinan men nyamdu en nyamana hedde ko nyamdu ndu wara hande do mi yeccan mon mana koydol do hedde ko nyamdu man wara
illa nabbatukuma bi tawilihi se mi yeccan mon tawil koydol man ko mi yeccan mon tawil nyamdu ndu warata man qabla yatiyakuma yeso wato nyamdu man warana mon ko ma yeso ko waranta mon ha koydol man warana mon dhalikuma bolwa dum mum mimma allamani rabbi o wibe to fame mana koydi mi yeccata mo kujeji mi yeccata mo do nami bude alla on do andinami maray haje fewnugo on maray haje testugo am inni taraktu wa nasti wazu kadi jotta kubar annabo en to be yi goddo don mari basela lawol be dartina mo o nasti wazu gobe o wi inni no min taraktu millata qaumin mi acci jamaare himbe milla dum dina amma do kam jamaare qaumin himbe la yu'minuna billahi nudinay be nyalo mare be nudinay be Allah wa hum bil akhirati kambe do wato be l'akhirah kafiruna hum no kambe kafiruna be do hufrani Allah wiyama be o acci do wato ha sare je o wurti do na be rewata Allah goto na debbo go lawru no rewata na Aziz Malfuna dina debbo man tokki o wi ha o wurti do o acci be kambe do be nuddinay Allah be do hufrani lahira be anda dum wiete lahira don der problème ji be nuddinay Allah be waddi mo dangaydo o wi kanko bo galtoy dina mako sendiri be himbe o wi wattabatu millata aba Ibrahim wattabatu min momi tokki millata dina abai babirabe Ibrahim annabojo Allah Ibrahim wa Ishaq e annabojo Allah Ishaq wa Yaquba e annabojo Allah wiete Yaqub Ibrahim kam na kaka mako Ishaq kam na mama mako Yaqub kam na baba mako dina mabbe be pat dina ngota ma kana lana an nushrika billahi min shay ma kana lana handanta amin daganta amin an nushrika billahi no min hautana Allah min shay'in no famdiri fu minin do min waranta Allah shirku diga kaka amin baba amin mama pat handanai amin shirku billah min wadana Allah ka wadata ko be wadan bofi ba derbirabe ma ko wadi bofi amma shirku billahi kam Allah reni be handanai be kambe do be biko yanna boyendo be wada shirku Allah reni be sababu duwa babirawo mabbe Ibrahim mamirawo dalika min fadlillahi alayna bolwa dum der bural Allah do amin wa ala nasi do bibbe adama mo'ere do dum mo'ere Allah do bibbe adama fujura Allah mo'i walakinna aksaran nasi amma sikai burna bibbe adama fu la yashkuruna yentata mo'e jawmirawo subhanahu wa ta'ala wa akhraja hakim an Umar radiyallahu anhu annahu istadhana alayhi rajulun faqala istadhanu libn al-akhyar faqala Umar izanu la falamma dakhala qala man anta qala fulan ibnu fulan fa'adda rijalan min ashrafil jahiliyah faqala lahu Umar radhiyallahu anhu anta Yusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim qala la qala dhaka min al akhyar wa anta fil ashrar inma ta'udda li jibal ahli nar goddo nasti do Umar o silmini wakkati man Umar lamdo be wi moy o wi yeccemo bi cubabe on nastan do mako goddo teddudo fami cubabe nastata do mako Umar wi bismillah o yotti Umar wi minani wi an on bi subado cubtabe o wi oho Umar wi bingel Ibrahim na kay abi Ishaq na kay abi Yaqub na kay be mama kay Umar wi moy be moy mama o limti gunguma en mawbe a jahiliya moyna Umar wi be do kana ledde yiti a limtini amna an wi le abi
abi wato atanira o dangere ni be yite awi abi subabe be do Allah subhanahu be yimbe yite be mi limtin ma do on wiete to adon nder mabbe atanira o mabbe abi subado Umar ko loyi goddo man wato ha place mu akhraja ibn jarir wa ibn munzir wa ibn abi hatim wa abu shaykh an ibn abbas radhiyallahu anhuma fi qawli dhalika min fadlillahi alaina qala in ja'alana anbiya qural allah do o wi ay jawmirawo wadi be annabo wa alan nasi qala in ja'alana rusulan ilayhim do himbe bo ay allah wadi amin min nulabe faago himbe man jotta kam o yeccanbe kadi o wazanbe qala ya sahibai sijni o wi ya sobiraɓe am ha pursina ya sobiraɓe am nangidaɓe wonɓe ar dangay be am a arbabun mutafarriqun yelika wato jawmiraɓe allah en feere feere senditiɓɓe khairun ɓuranan mo na amillahu malli wo jawmirawo allah alwahidu goto alqahar jaaliɗo onon be hoore mon numene goɗɗo o mara allah feere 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 o anda ko rewata ɓurinan mo na malli o mara allah goto jaaliɗo na la sakka allah goto jaaliɗo ɓuran ngam allah goto ɗo kanko wiyete gonga allahji ɗo je ɓe kawti ɗo kam pat na ɗum fewre ma tabuduna min duni o wi wala ko ndewoton ga en allah goto illa asma an se ɗum inɗe sammaytumuha inɗe ɗe on indide on ɗonire antum no onon wa aba'ukum e babiraɓe mon onon créyi ma anzalallahu biya min sultan allah jippinayi hujjade dey ko rewata ɗo sam wala gongade dey ko rewata allah jippinayi ɗum wala hujja inil hukmu illa lillah kiita wala rewego ka wala se allah tan amara allah tabudu illa iya allah o umri no tata ɓi adama rewa se kanko tan dhalika dinul qayim bolwa ɗum kanka wiyete dina ɓocika walakinna aksara nnas amma se kay ɓurna ɓiɓɓe adama fuu la yalamuna ɓe anda ya sahibay sijni o yeccanɓe tafsir koyɗi maɓɓe goo o wiɓe ya sahibay sijni ya sobiraɓe am pursina kaɓɓidaɓe be am amma ahdukuma amma goto nder mon mo hoyɗi ɗo ɓooca giya ɗo ɗo yerna lamɗo ɗo fa yaski rabbahu hamra o tammi wato yarnugo jagorɗo mako giya banane ɗo o fuɗɗitan kugal mako je ɓoyma o cuisinier o yarno o ndiyam ɗo giya ɗo o hotan o tammi fuɗɗutuggo wa ammal akar amma oya deuxiéme ɗo ɗiɗaɓo ɗo fa yuslabu o tammi ɓilego ha dow ɓe waɗamo ba jésus ɓe haɓɓamo ɓe ɓilamo fatakulu tayru min rasi sondu colli wara ñama ha hoore mako go famina sondu wara fetita hoore go na ɓawo ɓe mbari kam colli waran hosa guiɗal mum to colli tammi warugo ñama qudiya al amru alladhi fihi tastaftiya o wi kay mi hoydayi annabojo mi hoydayi o wi kay deedey ko a ɗaɓɓiti a ƴemi ɗo haala man hiiɗi timmi ko a hoydayi bannin tan mi waɗugo jotta kañum annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ta goɗɗo fewa o hoydayi o wiya o hoyɗi ɗon nder ɓurduɗum mawnugo zunuba mere a cré a wiya kay mi hoyɗi wayni a riski dey a wiya a sargan goɗɗo ɗon nder fewre ɓuri mawnugo ko a hoydayi a wiya a hoyɗi ta jaɓu a hoydayi hunde a créa a hoyɗi annabijo haɗimi to a hoyɗi man bo na ko moye a yewtata ta goɗɗo o créa o sarge bo o modi bo oɗo jogi wato hunde ɗo a ɗonamo téléphone a wiyamo a hoyɗi o wiya to yoɓu boro 5 mi tafsirine koyɗima na yimɓe ɗo gaɗa baninna nam o wiyana oɗo andi deftere Ibn Sirin l'interprétation des songes l'interprétation des rêves fewre ɓe fewanan Ibn Sirin wala deftere o windi
tafsir koyɗi ɗo allah kam wandini annabojo maako annabi yusuf o wi qudiya al amru hiitama fi alladhi fi ɗum tastaftiyan ka on fitotoriyam wato on ɗaɓɓitiyam fitwe fi her man fi ka on fittiriyam on ɗaɓɓitiriyam fitwe her man allahu subhanahu wa taala hiiti bannin kanjum tan mi waɗugo o ma o hotan kugal mako banane o yaha o yarna lamɗo o ɓadditinteɗo a lamɗo o bo to o wurti dangayɗo ɓe yaha ɓe pangdamo tan ɓe ɓilamo o mayan haala mako sali wa qala lilladhi dhanna o wari o ɗofti ɓe jotta ka yende ɓe wari wurtungo ɓe ɗo même jour man ɓe wurtini ɓe journée woore man ɗo même jour ɓe wurtini ɓe ɓe wari ha ɓe wurta ko o waasi ɓe o waasi ɓe o waasi ɓe o ɗofti ɓe ha yonde ha dammugal dangay man se o wi goɗɗo mo wurtan yaan fuɗɗita kuugal mum banane yarnugo lamɗo go o wimo useni to a yayi ha lamɗo ɗo na kanko on lamɗo ɓuri lamɗo momi woni ha mum yeccu kubaru am har mako to a yayi ɗo a wolwa haalama mako a wiya nda derkejo feere ɗon yusuf o ɗona dangay dow fewre mere ɓe nastinmo dangay to haɗɗo wato ɓe wi annabi yusuf yaawi na kanko no tori allah nastinamo dangay nde o neɓi a dangay man o waway muñugo haɗɗo ɓe wi tatoru jarriboje dow ma tatoru jarriboje dow ma ngam jarribore a wawata muñugo tum an ka toru allah hoynane jarribore tan annabi yusuf na kanko tori dangay ɗo na ɗum jarribore na o wawi muñugo na nde ni annabojo waway muñugo kada na goɗɗo wawata muñugo an kam toru allah jarribore kam hedda hakkude ma ɓe jarribore fuɗirde ɓe mutirde an ka wi allah waɗe a rewo allah tan ɓurinte jarriboje to sati a wawata to oɗo gonde dilli sheɗanu yejjitini ɗum sheɗanu yejjitini goɗɗo go ɗo gotel nder tafsiruji o woyti yusuf go sam ha duuɓi waɗi duuɓiji fayin seɗɗa duuɓiji sam wiyama duuɓi jeɗɗi wiyama duuɓi jeenayi biɗɗa sinin ɗo duuɓi tati ha yetti jeenayi kanjum biɗɗa falabisa fi sidni biɗɗa sinin duuɓi tati ha yetti jeeɗiɗi wiyama bo haɗɗo kam ɗum duuɓi jeeɗiɗi wato o waɗi dangay man duuɓi joyi wakkati oɗo wurti o lori o waɗi duuɓi jeɗɗi 12 ans o waɗi a dangay man na neɓi duuɓi 12 naam wa qala lilladhi zanna annahu najim minhuma wa qala o wi lilladhi on zanna o andi zanna haɗɗo andugo zanna ɗon yikkugo ha ɓuran zanna ɗon je tabitingo inna zanna la yughni min alhaqi shay'a a yikki tammude noon a tammi kam ɗum na wiyete kañum wiyete gonga zanna je haɗɗo ɗum zanna je tabitingo o andi wa qala o wi lilladhi on zanna o andi annahu no kanko najin o kiso min huma idgo e maɓɓe ɓe ɗiɗo ɗo o wi o man uskurni siftoram inda rabbika ha jawma to a yehi woɗu haalam ha wato jagorɗo ma wiyete lamɗo fa ansahu cheytanu yejjitini goɗɗo go zicra rabbihi siftinirgo lamɗo nda yusuf ɗon dangay o haɓɓama fa ansahu cheytan wiyama cheyɗan yejjitini annabi yusuf man zicra sifturgo rabbihi jawmirawo mako fa labisa sey yusuf go jooɗi fi sidni ha ɓursina man dangay man biɗɗa sinin gelɗe duuɓi ɗuɗɗi ay duuɓi jeeɗiɗi akhraja ibnu jarir wa abu sheikh an ibnu sabitin radiyallahu anhu wa qala lilladhi dhanna annahu najim minhuma udhkurni inda rabbi qala inda malikul ard ha lamɗo leddi kanko mari inda rabbi kaɗo ay malikul ard
kanko mari misra man fuu jotta kam oɗo kam na ɗum lamɗo nder tutawal o man to mawɗo mo wi inda rabbika ɗo kanko kuwafata misra man fuu naam wa qala almaliku inni ara sab'a bagarati annabi yusuf o jooɗi a dagay oɗo wasa himɓe oɗo siftinira himɓe oɗo wondi be himɓe ha faɓɓi kadi mal lamɗo mawɗo go rayhan go o hoyɗi nde o ɗaani sey o hoyɗi koyɗol ɗume koyɗol maako wa qala almaliku lamɗo wi inni no min ara mi laari ya koyɗol am sab'a bagaratin na'i jeeɗiɗi simanin na'i man wato karɗi ɗiɗo kaari wato to a yiɗini machallah ɗo tekki en mbiyata sike tayin yakulu hunna amma wari ñaami na'i man sab'u ijafun na'i jeeɗiɗi poyɗi wari ñaami wato payɗigo kañum modi ɓe wi takdim be takhir ɗon wayiɗi wa qala almaliku inni ara sab'u ijafun bagaratin yakuluhunna bo sab'a bagaratin simani modi ɓe feere wi takdim be takhir ɗon atto naam lamɗo wi o laari na'i jeeɗiɗi karɗi ɗo tekki sey woɗugo na'i bo jeeɗiɗi feere poyɗi wala ɗo ɗi wari ɗi ñaami tekkuɗi go ñama ɗo koyɗol je o hoyɗi he ay wa sab'a sumbulati o laari bo wato butali ko ma gawri ɗo wiyete sumbulat butali wato hudrin kecci nda butali ɗo vooɗi ha dilli dow dedei a soda o yi butali man ɗo bo butali poyɗi jorɗi dedei wato yoori wala no wayi wari ñaami butali keccigo fayda wa ukara feere bo yaabisa jorɗi bimana ñaami jeetogo o laari na'i jeeɗiɗi poyɗi wari ñaami na'i tekkuɗi jeeɗiɗi o laari bo butali bo machallah butali ɗo dedei sawti ɓendi ɗo vooɗi se butali je ɗo yoori wala no wayi wari ñaami keccigo bo fayda contraire o laari je al'ada kam na bannin amma kanko ka contraire o laari ya ayyuhal malaw o wiya jama'are am tedduɓe ya yimɓe faada ɗo yimɓe faada ma ko yetti eɗan ndiya faada lamɗo modibbo wonan jawmu ceede wonan alkali wonan moy wonan to o wiya oɗon yimɓe faada aftuni fite am ne fi ruyaya ha koyɗol am in kuntum to ni on laati ta'buruna on fasitiroɓe li ruya koyɗi to ni on tafsitiroɓe koyɗol kam yecce am koygol am ɗo ɗume mi hoyɗi min bo nda ko lamɗo go ka hoyɗi o yiɗi bo ɓe yeccamo tafsir koyɗol man ha ɓe jooɗi ɗo qalu abgasu ahlam qalu ɓe wi abgasu ɗo jille ahlam koyɗi ɓe wimo lamɗo a hoyɗi flue koyɗol a hoyɗi ɗo ɗum jille koyɗi wala tafsir wala mana ɓe wi koyɗol a hoyɗi ɗo ɗum hunde on tan a hoyɗi wala mana jilluguji hunde jillinima tan a numi hunde nde waɗata lamɗo ɗo ɓe wimo mana man amma ɓe lori ɓe ɓesdi seɗɗa ɓe wi wama nanu bi tawilil ahlami bi alimin ɓe wi koyɗolji himɓe anduɓe bamaɗo lamɓe ɗo mallima koyɗol haalaji bannin ɗo minin min fistata koyɗi man ma min anda koyɗol jilluguji ɗo lamɗo min anda maɗa koyɗol ɗo sam to a yiɗi kam ha min famtine haala man demmi jooɗi se wato yarnowo lamɗo goɗo natton o nani haala o wolway ha riwayaji ha neemi o wari o wi wa qala alladhi naja minhuma alladhi on naja kisɗo minhuma hibgo e himɓe ɗiɗo go
wa qala o wi waddakara bada umma o siftori ɓaawo zamanu ɓaawo jisde o siftori o nani no haala man amma o woyti fay ɓaawo jisde se o nunki o wi lamɗo koyɗol maɗo mi andi mo tafsirta ji a hoyɗi ɗo sakli maɗo haɗɗo hollata men ase goɗɗo to ardiɗo ɗo ndego Allah ɗo hokka mo hunde nde o hokkata himɓe bana ardiɓe ɗo foti ardiɗo ɗo Allah holla mo kuje jurje hollata goɗɗo feere ta Allah hoyɗa mo kuje kuude ko créa kam wato ɗo mari wato ɓural ban ardiɓe ɓe ɗon mari ɓure dow men ɗo ɓe ɗon mari ɓure ha hunde feere bo Allah ɗo holla ɓe hollata wato goɗɗo kañum kam na ɗum gumeku na o wi kadi ana unabbiukum min mi hibran mon bi tawili be koyɗol ngol fa arsilun leleya wari o wi lamɗo mi hettan mo tafsirte koyɗol ɗo lelam to mi yeyi ni mi wartinte mana koyɗol maɗa lamɗo wi to yaw waɗini mo taskini mo winda yaw be himɓe yaw waddu mana koyɗol o dilli ha dangay o yetti o tawi annabi yusuf o wi yusuf waywa siddiq yusuf an yato ya an gomɗuɗo ha konngol mum to a wolwi haala ka waɗan na o laari yusuf wimo a wurtana fuɗɗita kuugal o wurti kuugal bo fuɗɗitiɗo marcha ta jotta ka dole se o inda yusufu siddiq o wi yusuf ya an gomɗuɗo ha wato konngol mum to wolwi fasitiro koyɗol to a fasitiri ɗum bannin aftina fitu amin fi sab'i bagaratin ha na'i jeeɗiɗi simanin wato karɗi tekkuɗi yakuluhunna ñaamiɗi sab'u ijafun jeeɗiɗi poyɗi wa sab'i sumbulatin e butali bo jeeɗiɗi hudrin kecci wa ukara e butali luttuɗi bo yabisatin jorɗi kanji bo ɗi ñaami kecci ɗo la'alli ɓadima arjiu mi lolan ilan nasi faago e himɓe mi yecca ɓe la'allahum ngam kamɓe man yalamuna ɓe Allah o wi ɓe useni o wi yusuf useni yeccam mana koyɗi ɗo heɓa mi lorta mi yecca himɓe ɓe anda ma ɓe anda bo wato mana koyɗol maɓɓe ɗo jotta on moman je duniya andete waɗi ya yusufa o wari o yewti be yusuf wiyama nde o yetti yusuf waddinaymo haala noyi a yewtay haalam go kam na yettugo ma ko o hofni yusuf ni o wi nda ko waddiyam yusuf bo wiyaymo an ka a woytiyam na mi wima to a hoti ɗo a siftora ɓe wi yusuf wadday haala man sam ɗo hollata wato ɓawo man o muñi o tabitini ko waɗi o jawallo ɗum bofol o wadday haala man sam annabijo sallallahu alaihi wasallam wi haɗɗo muñal yusuf muñi wane o wolway deedey ko ɓillimo o wolway ɓe toñimo ɓe nastinimo dangay ɓe wari ha dangay man ɓe ƴemimo ƴemol o jaabi ɓe o wurtika wala ko ɓesdirɓe feere o yehi a na on haɓɓiyam na on nastiniyam dangayna a anɗo bo a dilli duuɓi e duuɓi mi nanayi haala ma sam a metay warugo a yeccay jagorɗo mana pat o wadday kam o yettimo mana koyɗol ɗo o wurtika o wiɓe kadi o yeccanɓe jotta mana koyɗol man akhraja abu ubayd wabnu abi sheyba wa abdu ibnu hamid wabnu munzir wabnu abi hatiman mujahid رضي الله عنه في قولي أبغاس أعلام قال أخلاق أهلام أي جل جوجي كويني والذكر بعد أمة قال بعد حين أي باو زمن والذكر بعد أمة قال يقول بعد سنين باو دوبيجي واذكر والذكر بعد أمة يقول بعد سنين بعد أمة من الناس أي واتو باو أمة توري يبقى بآدم والذكر بعد أمة أي بعد نسيان باو يجتيكي باو يجتي يوسف وسفتري النبي يوسف من كان قال تذرعون ndebe jemi annabi yusuf ha o yeccaɓe mana koyɗol go qala o wiɓe tazra'una on rema on awa sab'a sinina duuɓi jeeɗiɗi da'aban tokkidirɗi
duuɓi jeeɗiɗi on ɗo aawa on ɗo rema settanta on darna fama hasattum ko on sodi fadaruhu acce ɗum fi sumbulihi nder ƴombal man duuɓi jeeɗiɗi to on remi fadaruhu on acca ɗum fi sumbulihi nder ñaande man to ɓe remi ɗo na ɓe ɗo soda butali na butalɗo ɗo wara nder ñaande mum na to gawri bona ɗo wara ha ñaande mum man o wi acce ɗum ta tappe duuɓi jeeɗiɗi ɗo to on romi on ta'ini lowe a magasin tan to on ta'ini lowe a magasin illa qalilan se seɗɗa mimma takuluna dedei ko on ñamata to dedei on laara ko he'ata mon ñamugo kanjum tan on yata on tappa on nama on ñama luttuɗum kam pat on lowa stockage magasin duuɓi jeeɗiɗi bo on ɗo rema ta on darna remugo ɗum e ko waɗi summa yaati ɓaawo man tammi warugo min baadi dhalika ɓaawo duuɓi jeeɗiɗi ɗo saɓɓun shidadum hiitande kiitale jeeɗiɗi tammi warugo caatuɗi ndiyam toɓata ngam duuɓi jeeɗiɗi warata kam ndiyam kam ɗo toɓa tan onon bo on ɗo rema on ɗo stoka to jeeɗiɗi ciki on limi ɓaawo man duuɓi jeeɗiɗi je tammi warugo kam hokkere waɗat a faami si'e rematake fay ndiyam wala dedei no on waɗira wato awre ɗo wala nder duuɓi jeeɗiɗi je hokkere goo yakulna on tammi ñaamugo mimma qaddamtum lahunna dedei ko on handini ha duuɓi jeeɗiɗi go illa qalilan se famɗi mimma tusinuna dedei ko on wato heti summa yati min badi dhalik amun fihi yungasu nnas wa fihi yasirun summa yati min badi dhalika sab'un shidadun yakunna on ɗon ñama kadi ɗon ñama duuɓi ma ɗon ɗon ñama ma qaddamtum lahunna dedei ko on handini ɗe illa qalilan se pamarum mimma tusinuna dedei ko reni bimana wato duuɓi jeeɗiɗi kana on ɗo remana na on ɗo stokana na on ɗo heɓina duuɓi jeeɗiɗi bo waran ñama ko on osteki go fuu duuɓi go waran ñamta nder duuɓi man on je ñamtata man to ciki onon on ɗo lustiri stockage himɓe tammi warugo eta hamo himɓe tammi warugo wuro pat duniya pat wara tiita mon wakkati man duniya mawnayi ba jotta ɗo tana duniya mawni wane nde weeti pat Allah ɗo mawnina duniya to wakkati man ɗo duniya man ɗo pat ɗo matotiri andi misra o wi ɓaawo man himɓe tammi summa yati min badi dhalika amun fihi yungasunna kiitale tammi warugo hiitande man ɗo yungasunnas himɓe tammi warugo ɗaɓɓititgo mon wato yiijuy on yiida himɓe onon wa fihi hiitande man ɗo yasiruna wakkati man ka ɓendalloje waɗan fayi wato ɓaawo duuɓi jeeɗiɗi ɗo summa yati min badi dhalika amun fihi yungasunnas himɓe tammi fayin iyende go tokkitan ay bone man jeeɗiɗi on tan duuɓi jeeɗiɗi kam on ɗo aawa on ɗo rema on ɗo acca ɗum ha ñaande mum duuɓi jeeɗiɗi wara ñamta dedei ko on remi go 14 ans ɓaawo 15e année fuɗɗita fayin jotta ka weltugo har ton kadi ɓendalloje waɗan on heɓan dedei mongoro moy on ɓooca on yara machallah wala probléme ha duuɓi jeeɗiɗi ɗo on collaje woni kadi kañum o wi akhraja abdourazak wabnu jarir wabnu munzir wabnu abi hatim al ikrima radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laqad ajibtu min yusufa wa sabrihi wa karamihi wallahu yaghfiru lahu hina suila lil bagarati al ijaf wa siman walau kuntu makanahu wallahu yaghfiruhu hina atahu rasul labadartuhumul bab walakinahu arada yakuna lahu aduzu annabijo sallallahu alaihi wasallam wi wallahi mi haydini yaake annabi yusuf muñal mako be teddungal mako Allah yaafamo wakkati o ƴemama haala kubaru nayi jeeɗiɗi tekkuɗi
e noyɗi wadata ɓe nayi jeeɗiɗi poyɗi o wi wonɗo to mi laatino nokkure ma ko Allah yaafumo min kam wakkati ɓe wari ɗo mi wiyan fitweɗo mi fitata sam se to on wurtiniyam pursina ɗo mi yeccata nabijo wi wonɗo to o laatino pellel Yusuf ɗo o wiyan se to mi wurti dangayɗo mi kam yeccata mana koyɗol ɗo ngam kanko tan andi koyɗol man wala mo andi o wi kadi wato walakin se kayi o ɗaɓɓiti geldol tan ɗo man o sali ƴemugo o sali wi goɓe wurtiniyam o hokkiɓe geldol o hokkiɓe mana man tan ɗo wiyete geldol o falayka wa akhraja ibnu abi hatim an zaidi lam yarda yusuf alayhi salam an aftahum bittawil hatta amarahum birrifqi o wi kadi yusuf o yerdayno o yeccaɓe fasat tafsiru koyɗol ɗo ni sina o umri ɓe wato ɓe hoytimma ɗume o wiɓe tadrauna sab'a sinina daban on rema duuɓi jeeɗiɗi tokkidirɗi fama hasattum deydey ko on sodi fadaru acce ɗum fi sumbulihi ha ñande man o umri ɓe hakkilo ɓe oɗon nder probléme man pat o turtaya masala man o tinnini ɓe ɓe hakkilel ha ɓe faami wato ko o yayima heyan irin goɗɗo kam na jiɓan masala man to ɓe yehi ɓe lornitin lamɗo yakka kugal mi famay masala ɗo sam amma o tinnini ɓe ko waɗata man fuu ko ɓe ɗaɓɓitaymo bo sava ko o maayi ɗo wiyete rifku man ɗo kañum li annal habba ida kana fi sumbulihi la yuka ngam wawrere butali ko ma gawri to ɗum ɗon nder ñande man kana ñamatake ɗo ɗon nder ko o yecciɓe goɗo kana wiyan ɓe reme tan fayi kay o wi ɓe acce nder ñande man on resa yiɗi hollugo bo to a resi butali tappaka ɗon nder ñande man neɓan ɓura to a sodi fayi ɓuran to a tappi butali to tappi timmiɗo ɓurata duuɓi seɗɗa fuɗɗan wato watugo joɗata fayi amma to a acci nder ñande man ɗon nder suudu man ko duuɓi 15 joɗa faami yala man to a yiɗi accugo stockage man neɓa to aɗo mari babal ta tappu ɗum kadi jota wakkati to a mari haaje ko duuɓi noyi to a tappini a hosa ko a mari haaje ɓanga na o wiyata kadi hadiseji ragareji dede ko fasitirta ko en jangi man ɗo fadaruhu fi sumbulihi qala arada yusuf alayhi salam albaqa yusuf kam yiɗi joɗugo a dangay man jotta kam o yiɗiti dangay man fayita o ɗaɓɓitay wurtugo kañum o sendiri be masala man qala fil babil qira'a al ula huwa abqa lahu la yukal wodi riwaya wi wodi jangama wiigo fazaruhu fi sumbuli ɗo kanjum ɓurata jo'ungo wato ɗo man ñamataki wa fihi yasirun ɗo qala azzayd wiyama ɓe tammi ɓocugo ɗo ay duuɓi je lutti jeeɗiɗi ɗo bo je himɓe ɗo yara bone ɗo on ɗo sippina himɓe on ɗo mari bo ñebbam duuɓi jeeɗiɗi ɗo kam na ñebbam ɗon on ɗo ñama on ɗo yara jeeɗiɗi je warata ɗo on soda ɗo wakkati man bo on ɗo soda go ha butali ɗo ɓe ɗo wurtina bo ñebbam ha gawri ɗo ɓe ɗo wurtina ñebbam jotta wuro men ɗo na hottollo tan diyama on nanona jotta Égypte ɗo ñebbam butali ɗon min fu mi tawi mi defiri be man ñebbam butali ɗo ɗo mari ñebbam a faami sike gawri ɗo ñebbam mum ɗon a faami sike wato kuje jurɗo mari ñebbam mum nde kamɓe ɓe ɗo évoli ɓe ɓuri men ɗo ñebbam kam ñebbam je a yiɗi pat a ya ƴema mi yiɗi ñebbam fuwini a tawan ɗon ha boutique man ɓe hokki a ya defio a faami sike ñebbam ɗo butali ɗo ɗo mari ñebbam man ma ɓuran ndiyama orɗo wala cholestérol jurba je ndiyama orɗo amma maran kadi sukar seɗɗa diabétique kam fiyima fiyi na en haɗa ɗo wakkati waɗi jango kadi en tammi larugo en lorta do ayaji ɗo man gam en famtina boɗɗum en timmitina qissa wato
koyɗi wato ardiɗo man e dedey ko yusufu bo fasitiri dow man jawmirawo subhanahu wa taala hande jawmirawo subhanahu wa taala famne en dottora jawmirawo fewnunu men suumayeje men en dottora jawmirawo jaɓanu en kuuɗe men boɗɗe dedey ko en kuwata ha lewru suumaye man to woodi ɗum ko en kefti en dottora allah hawtu en a mbar jaari to woodi ɗum ko en woofi en dottora jawmirawo subhanahu wa taala yaafu subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk